Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii kadi e winndannde men hannde. Allah walliino on, on njanngiino faa joorɗo, on njanngiino qaafara. Mi hollii on noon, so adiima hakkunde innde nde ko wootere, ene wiyee tan faa joorɗo. So wonii sara binndol walla sakkitiima e binndol, innde nde ko wootere, ko faa joorɗo, faa joorɗo. Ɗoo ne so adiima walla hakkunde, innde nde ko wootere, qaaf toɓɓuɗo so adiima, qaaf toɓɓuɗo hakkunde binndol. So wonii sara walla serindiima, nanndi innde, qaafara, qaafara. Ndeen a faamii, so adiima e hakkunde nanndi innde, ko faa toɓɓuɗo, faa toɓɓuɗo. So wonii sara binndol walla serindiima, faa joorɗo, faa joorɗo. Ɗoo ne so adiima e binndol, hakkunde binndol nanndi, qaaf toɓɓuɗo, qaaf toɓɓuɗo. So wattiniima e binndol, wonii sara binndol nanndi, no wiyetee qaafara, qaafara. Ndeen noon, ƴetten ɗum haa laaɓa. Wadde en paamii, woni tan ko faa joorɗo e qaafara. Faa joorɗo o, so adiima, yo wayni, hakkunde binndol, yo wayni, sara binndol, yo wayni, so serindiima, yo wayni. Arwannde ko fa haa ngayna, mbiyaa toɓɓuɗo. Hakkunde binndol ko fa haa ngayna, mbiyaa toɓɓuɗo. Ɗo ko fa haa ngayna, mbiyaa joorɗo. Ɗo ko fa haa ngayna, mbiyaa joorɗo. Ɗo ne ko qa haa ngayna, mbiyaa toɓɓuɗo. Qaaf toɓɓuɗo, qaaf toɓɓuɗo. Qaa haa ngayna, mbiyaa fara. Qaa fara, qaa fara, qaa fara. Ndee ɗoo winndannde njanngunoɗaa. Jooni noon ngaraa njokkaa, mbaɗaa ndaani yenne. Hannde njanngataa ko wiyetee keef ko. Ay keef, ko nii wayata. Hakkunde arwannde binndol keef, hakkunde binndol keef, sara binndol keef. Alaa mo wondi hay gooto, nii tan keef. Innde nde ko wootere tan, keef, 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 keef. A faami? Oo ɗoo noon ko laamara wiyetee. Laamara. Laam noon, so adiima, yo wayni. Hakkunde binndol, yo wayni. Ay, ko gootum, ko laam tan. O woni sara binndol, yo wayni, o wonta laamara, ay. Laamara. Alaa mo wondi hay gooto, mbiyaama laamara. So wayii nii noon, ko laam haa ngayna, mbaɗaa ndaani en alif, wiyee laam alif. Ɗoo noon, ko laam woni ɗo haa gayni, alif woni ɗo laam colal. Ko janngetee e laam e heewde, ko ɗo haaɗi. Ko janngetee e laam e heewde, ɗo haaɗi. Jooni noon, mbaɗon ndaani. Ko ɗum ɗo wiyetee keef. On ngayni jaŋde keef. Jooni noon ɗo janngintuma keef o no winndirtee e binndi, ko heewi fof ɗo haaɗi. So adiima, yo wayni. Hakkunde binndol, yo wayni. Sara binndol, yo wayni. Alaa mo wondi hay gooto, yo wayni. Fof ko keef, keef, keef wiyetee. Ɗo ko laamara wiyetee. Ay, ko laamara wiyetee. Jooni noon, jooni noon, laamu kanko woni ɗo. Oo ɗoo laam noon, ɗum ɗo fof ko kanko jeyi ɗum. Ko haa tan nganndaa ko janngetee e majji ko e heewde yaltaani ɗo. Ɗo ko laam, hakkunde laam. Ɗum saabi ma janngoy laam, laam. Laam so adii yo waani, hakkunde wayani, wayani. Sara binndol o ara o wayani. Alaa mo wonti hay gooto o wayani. Ɗo noon ko laam e alif ndenndinaa ɗo, innira laam alif. Ɗo ko laam wiya laam colal, ay fof ko laam, laam colal. Ɗo so ɗiggi ko janngetee e laamuuji ngasi. Ɗo njanngataa laam, mbaawaa laam, ceertaa e majjere laam. Njanngen. Keef. So adiima, keef. Hakkunde binndol, keef. Sara binndol, keef. So serindiima, alaa mo wondi, keef. Ɗo woni laamara. Ɗo ko laam. So adiima, hakkunde binndol, laam. Ɗo laamara, ɗo laamara, ɗo laam alif, ɗo ko laam colal. On paami de? Ko janngetee e heewde e keef, ko nii foti. Ko janngetee e laam e heewde, ko nii foti. Gaa noon ko jannginde ma, so tawii a tawii no wayi ni, ko keef tan wiyetee. Hakkunde binndol so wayii ni ko keef. Sara binndol so wayii ni ko keef. Alaa mo wondi hay gooto wayi ni ko keef tan wonɗo. Mbaasaa jiiɓaade. Fof ko keef. Ɗo tan woni laam o, ɗo haaɗi. Laamara, kañum addi ɗo so adiima yo wiye laam, hakkunde binndol yo wiye laam, o woni sara e binndol yo wiye laamara, alaa mo wondi hay gooto wiye laamara. Ndeke a faami, so adiima e hakkunde ko laam tan wiyetee. A faami, so woni sara binndol walla alaa mo wondi hay gooto, laamara. Ndeke a faami, so wayii ni ko laam e alif ndenndinɗaa, mbiɗaa ɗum laam alif. Ay ko laam e alif ndenndinɗaa, mbiya ɗum laam alif. Ɗo ko laam alif o nanga wiya laam colal, laam colal. Ɗum ɗo kam ma janngu ɗum, addiraa ɗon ko haa nganndaa no wiyetee. So eɗen njanngoya ɗum e binndi he, tampintaama. Ay ɗum ɗo ko jeyaa ɗo, ko cotol, jaŋde yaawnde woni ɗo. Kono mo anndaa, sikkani ko janngaani hay batte. Kono so a anndii ko mbaɗantaɗaa ɗo ko, ko jaŋde yaawnde codol. So gasoyii tan, denndaangal ko winndaa a janngaani, anndu ko alluuje maa ɗe ngoni ɗiggaani. Alluuje ɗe fof so ɗi gasii tan, ko winndaa fof a janngat. Kala ko winndaa a janngat tan, anndu ko alluuje maa ngoni ɗiggaani. Ƴettu kuɗol maa e karne maa, mbaañiɗaa njanngaa ɗigga. A hoolaaki hoore maa, ƴeewtaa ko baawɗo, ɗakkoɗaa sara makko, o hollu ma, o wallu ma haa njiyaa laawol. A dañaani mo wallu ma, a saggii, noddu en 00221 77 906 14 81, mbaɗaa Yaaya, mbaɗaa Li, ngaraa cagge cagge ma. Saggaani ɗum jinni, yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu, yo Allah reenu. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kolda Sénégal. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. On njaaraama, wassalam.